woto ngoyenami sabunene worani dunya woni mere yurmini mato jawdi yurmini mato diure sakanone ade aldena ko tebdejo bamaro hakkille berde mum nelawe woto ngoyenami sabunene worani dunya woni mere woto ngoyenami sabunene worani dunya woni mere jingel mabe gurta fo gande ko baye bore ana sindi mabete dinado mo bi yondi wani oɗo ayi min tawi ka gawlo malle te hunuma jontaɗo mo yotta min wonɗa ko ɗum ɗon nandimami holto jeeɗa to gummiɗa holto ganduɗa oɗo ɗum yimɓe andude nen ɗo jeeyami pour on ɗo gandumomi ko jogo ƴewata kanko ƴewami ko ɗum mbiyataymo ande a ƴeewi suguñi daƴi hunuma ɗum mbaɗa wawi birde mbewa suguñi ɓowlo wallahi waɗɗo nandi mbimi wa sukkani heeɗima omo haalade jaabomo bisimilla ma an haal ko jiɗɗa haalde koyɗe joom addimi koyɗe mbaɗni holto yidde yettinde ɗo ƴaman mo ƴamata mino goggo nana kiidaɓe anda goppaɗe anda duuñal Fati ko minude noon ɗo hannde minude noon barko jam jamboro ende ɓeydu jam mawɗo eno soyno ko woɗɗi taw suko yiyayi min haalam ñallat kono jofa kalanoma ko mbiɗa ni naala ɓeeɗo kollete ñiiƴe daneeje kono woni ɓerde maɓɓe ko ɓe kalantama min yii hami andi Modou ko woni e dow kanko e bayli joni noon ɓe mbi ko ɓe jaaha eɓe jaaha min mi yinoɓe noon komin ɓalɗe 15 balɗe 15 mi holliniɓe ɗo galle o dokkunɗaɓe dokkunomi bara kamɓe koɓe luunoɓe sahara kam balɗe 15 kal galle o gallam noon den lay caɗele min mahi hutti paabam mi holli ɓe kayitaji nana min jogui ɗum ɓe kolli win noon galle o minen dendi galle baba min dendade woni erreur galle baba joni noon hande mbaɗa welti tan kamɓe ɓe gandi
jimmi ko ɓen mbaɗa ɗum jimmi ko ɓe jalta gello Allah ceernu futtime tan fotta goto mabɓe walla wiye yesso wiye goto mabɓe tan ene muusani wallahi dine tiktok am Allah andi hande oto Allah añama gañirmi ɓini woni won wat haalat ɗum moƴƴani Allah ceernu neɗɗo wiyatani surtout modou mondi o o bonniti a anda gañaɗo a anda beddaɗo anda ñamɗo yummum accu jooɗi o kiitaɗo ano mbaɗa yontirni fulla ma e fayida ma mata yiyat goɗo caggal ga o daro tourne seeɗa e jooɗo he neɗɗo ko ma yoora yitere neɗɗo ko ma weddo guitonto woɗɗi min e ma men jewri men kaadu kadi men nande o nenam bandam mbiɗa yinma kadi mbiɗa yiɗi yumma o ñande naati galle moɗon yumma wattata o ñande naati galle mon bamma wattata o nan naati galle mon kala ko joguinde aduna he o aɓani ñanden ceerno goto naati ɗo wiyama ko tiri tafi wi kam oɗo yaltimo galle gila galle mon gasani o non ceerno jogi kam teɗat a hiɗi kala man o ɓeeɗi jinnomi ko goppami haalen seeɗa han kono hiɗima no way fof mbiɗa yiɗimi han anani kay no way fof mboɗo yiɗimi a yiɗa yumma mbeɗa yiɗi nenam a yiɗa bamma mboɗo yiɗi babam a yiɗa an gurdam ma an guura mboɗo yiɗi ko Allah wurnata ko Allah warata kanko jiimi kanko jinmi ceernajo wi kala desɗo mo maaya goɗɗo kadi maaya goɗɗo maaya goɗɗo maaya goɗɗo maaya ha timma jeeƴi ɗum batto o jeetato nder on wurata mi yiɗa limtiɗa hen so ceernajo refti ɗo mbiyamo hay mo resani ko maayo mo resani ko maayo kanko ñaami yummakko gogo kanko jinmi kanko adimi o kono kullam ɗo o ko woni jallede ndewani makko de jallede ndewani makko so ɗum ɓenni ani min haalanema wiyasa goɗɗo so ɗum ɓenni ko an kaldani so ɗum ɓenni somi ñalawma hande o somi yii gadaɗo goto aɗa goto e ko an jimmaɗa mi jibini umade ko tanni umade ko tanni e yaha juma ko an jimmaɗa mi jibini umade ko tanni so ɓiɗi aɗa joni ka bandi gogo mbaɗa yiɗimo min ka bandi ate ko tanni ɗo haɗa cooɗo mi watto aɗa yiɗi ɗo yaw an min jew min jew koye nani watto haqqille ma ga wattuga haqqille ma no feewi min jew joni noon yande hawre tellani ɗum noddimi waɗa haala noon caggal ko ɓowli ko yalti e ko rawni ko mi yittini ɗon koye moon gallo yacca cuuɗi mabɓe ɗi noon ɗuna kam ne haali laaɓa kono noon kam haali laaɓa essence peinture mbatta ɗum voilà ɗum ko projet à long terme ɗum maaroy ɗum maaroy e yeeso ko lawol ɗum jinmi min da mi yaadani waɗani waynade waɗi alama waynade sax yaade ala arani waynade kono ka kalɗo ko an addi haala ka an addi baba haala ɗum tan kono min kam so woni saga debbuɗa ko mbata ɗum yettinde kamɓe kay e jalta te kadi moƴƴani ina soofi waɗaka barke kadi fayidinta e ma yeeya yaftinde ɓeɗo sukaɓe galle tawi ko gonga a fewji ko gunɗi nde tumbuɗa nde a wiyama ala a jaɓani a serkifi kono hay goto hawrtaɓe jalta galle o taw tan ko ɗum rokkanma jaami gurdam ma ganda wonta tan jaam ɓe ko ɗo ɓe maya eyyi ene welma yiyatɓe ɗo ene mettuma a yiyatɓe ɗo an e nder galle he galle o ya fam ko galle bamon ko ɓurtude jettude o mahini a ɓurani ɓe hen hay ɓuura neɗam mayi hoto maɗa an hay so mahini manade koye nder galle he te an ko ma koko mabɓe saabu so kamɓe darinoɗo dariɗaɗo hay goto hawrata eɓe daroyɓe ɓe ɓe jaltinma ƴew galle ɓeeɗo hol sababu aɗa yaltinaɓe ɓe galle jaltat ko sabu ɓe jaltat gañirɗaɓe an mi andu ko mbaɗa ko guila ɓe mbaɗani haydara ɓe mbaɗani barke rasula ƴew Hay mais dara jangguɓe mbaɗani. ha gandumi ɓe te ɓeeɗo heddi noon aymin mataw
ma yaw tan ko so yaram jalto e ko yaltuno te ay joganaaki ko ɓernde bonde Faal ay ɓernde bonde ne joganiɗaɓe nde sa renaki koye ma nde jortoto te hay sa renima nde jortoto e ma Faal sabu an annima ko bonɗo an oro hokku en An haalade haaloɓe foti haalede. oro hokku en haaloɓe ay ko mbiraɗo ɗo waɗa ko o watta sa waɗi ɗum paama hay minen ko nder min ɓe jahani hande gay ko minen woni rewɓe ma wiye ko rewɓe pewjata ma wiye ko rewɓe pittata taw Allah yiyani annibi seeɗa ko an tan e hoore ma an tan e peeje ma an tan e miijoji ma Gasi. ɗum ɗon woppu ko wiidata waɗa wona gueɗe kadi ɗum ɗo ene neɗɗo ma woda ko fooɗini taw moƴƴani e mum mbimi ay ko jaltintaɓe ɗo ko ene wawi bonnandema hen ko heewi ɓe jahani mbimi oto wat kaɗa yawe ɓe jahani mbimi ɓe jahani kamɓe nako miijino kono miijuno mi maaya ɓe ɓamta on ɓe kebta gallam ala ɓe miijayi ɗum ebo ɓe e miijayi ɗum he kadi heɗomi haalanma Ay, ay neɗɗo alama tan. heɗomi so Ɗum alama. neɗɗo neɗɗo yo ko sikki moƴƴani kamɓe soɓe ƴettirimin sa maayi ɓe ƴettirimin nde foti wonde te ɓe jogaki nden ɓerde an jogui nden ɓe ɓerde jaltat kala nde ɓe jalti ƴeew ay soɓe jalti ko gañƴa ko mayre nde a maaya te ɓe gara ɗo ɓe ndessa min ɓe ƴeewo e galle he hasa akay ɗum tagi mbiɗa o yalta Ɓe jahani. ɓe jahani ɗum tagi o yalta an jogo jiddeɗa ɓe jalto mi nani an noon hakkille ma nani e muɗum so yiɗi ɗum tagi mbiɗa ɓe jalta nani hen fadi bari awon gonga ko noon min aɗa segnami nani hen ak e ƴew weeli metti ɓe jaltan ni ɓe jaltana et puis par force mbaɗa an goto a yiyan toon hay goto poɗɗo arɗo ƴewma nene mi suwawi yiide jiɗɗo wirom pour que ɗum haydara ay oɗo gaccaɗo dañƴo bone ene adda worɓe te guel ay oɗo mo yotte te o nande kewɗo kalis sa yi tawi ko addi worɓe a yimmo garnoɗo ñande noon wayni ko noon tan on hokkatam min kam wonnomi yahan ke ma tan gonɗum ko ɓewɗo komi ŋaaɗiɗo mami yaaro ceernajo mi itta haqqille gorko o mi watte e ma kanko jooɗo kanko wawa yaltu kanko wawa adade mo yaltude galle o tawa ɗo jeeyi ɗum wawa gasi mami yaaro ceernajo mi ñaago ɗum itta haqqille makko o watte haqqille ma o itta haqqille makko o faama ce ene gasa mi nani ha mi nani ko mbiɗa o nene ɗum yaani haaji makko jarama noddumo wiyo bottandi yimɓe ɗum fanni yo yawo e ñaama maram ko te yo wi yo ittu bange kanko e miñi ko yoɓe gittu bange ɓe ñaama oto rinde men yoɓe gittu bange ɓe ñaama ñamdata e mabɓe soko ñaambal ñamde men o jogo resede te omo jiimi nande kewɗo kalité te o haqqille makko ala hay ƴiyammo holno mbaɗanni hol feeje nde feere mbawno fewjude ha oɗo haqqille oɗo arte haqqille ɗiyamo mbaɗanni ko ceerno Allah kadi ciyonmi mi wino janggo jaɓmi fanne bal sappo mi hayti et puis no bonnedi noon mi daño kam on yeri kam wona kam elle kam koye luwas ɓe goni saka Wallahi ɓe jaltat. aɗa rokka ɓe delle ƴew mawɗo ɓuuri sofde ƴew soɓe jaltani laamu gadda wisi gadda waɗa kostaɓe yaltu bagas ma wallahi donc kala ko teddugal ma wat ɗum e weñce an koye hannde a wiwama koye ko opone woni wonon cagdami wayi ko jarɗa pour que aɗon haala wonon bonna haalam min bonnani haala min gonko Bonnani wajade haala an on jibi nani kam on kalfani kam min halfi yam ko yidde am poɗɗo yidde kono no surtout wano oɗo mi haalnimo kono mataw minen emin jogui Députation ma sa gueɗal ma jaɓi. ko en resi min emin jogui ma gueɗal gueɗal min ko jinmi ko ɗum jitto an goo laaɓi ɗiɗen kalta haala ka Eyi. o kam ko goomowo Eyi. pourquoi an haala hunde tan a bonnita kadi an koko gaññomi subaka yaddeɓe kastadi mbaɗa daara a wujjito kakam aɗa hokkaɓe mi ko wujjitaki riba de ñamɗa mi wujjitaki de non neɗɗo ko yiɗa min hunde ko mbanmi ko min tewi ɗum taw fotani wadde. aɗa weela mi waɗa ɗum aɗa wetta mbaɗa ɗum kala ne jawtinmi ɗo hunde jeyge koɓe ñamoɓe hen ɗum welma mettuma en tant que e ɓeɗe Yontande ma to ɓe ñaama. welma mettuma Ala yontande tan koɓe ñamoɓe. hay soɓe Ah, jalti ah, galle o ah. Yontande am wattare mabɓe koɓe hiranmaɓe ñamoɓe. har hay soɓe Hatta ɓe jalti ñamde galle yontande tan ko nanga rottodu mabɓe koɓe dépense ha ma. koko yaha hay soɓe jalti Koɓe galle ñamoɓe. an kakam de mi yallaki mi yafaki rottodu mabɓe abbotoɓe mi yallaki mi yafaki yo tarñane yo marñane yo wottane guel gooti ɗum ko Ah. kaajuma ƴeew pari pari ñalawma ma yo ar Allah ciyonum so appa ɗum min ma gonta e galle yo ar somi wonani ɗo mi yaha maya somi wonani ɗo mi wallahi yaha ma ñalawmu wat yo ar wona ɗum jiɗɗa Yo. ma at so ɓenni ko an rewata hen mbimi sago samme yiɗi sotte yiɗi lote ko jiɗɗa hen kala mboɗo yiɗi hen ko dadi ɗum kono ɗo cukalon mbiɗa ko tan aɗa Ani. yaltin ɗumen Ani aɗa kala roɓa mango. ɗumen aɗa Ala leppa min ɗumen min kalto aɗa hoyno ɗumen nangue hoore mi ala hen ɓeeɗo yimmaɓe yiɗi yaltinde min ɓe miijaki hanki yimmo ko yiɗi yaltinde min min mo jiidumi joni an so mbabba fettima tan pettirɗa ɗum Ha ko bona. wona ɗum ni ha bona kanko ƴeew ko gorko holko Kande. heɓata Ƴeew. ɗomo nawlikino yimɓe ƴeew han mi haali noon holko nawlikintoɗa ɗo gallo yimɓe min ka jeyi gorko so ɓooyi hiɗande ɗo so yalti gallo hiɗande yalti gallo ko min gote min de yontannam gonga soɓe ma. jalti Gonga. galle o yontannam fof mi Eh. nokkanatɓe ha timma hirande bottari kettari fof yahat galle mabɓe an woni holi o fadbel fadbel na an kam o bono kalda e ɗum ɗo kadiji min mi haalani hen heddara
anan ko jinmi wiidem no mbaddunden haɓɓere men hanke heccani ha hande ha janggo nangodiren sa jam fa himi min mi jamfata komo hen ɓeeɗo kala ko yiɗi hen eɗen jiɗi hen ko dañi kono ay faade beray min mi accirtamo noon mi yahat mi towyama ha to wonto mi haaldan makko tawoymo dake ay ɗum ɗo so tawi tan accidama ɗon kanko kala ko nangi ko ŋaɗɗo jiitama ɗo no wayi sewde famɗude ni hunde makko fof ko noon wayi sattude kala ko ŋati noon an addi hen makko ala ko majjuɗa e makko min ko garmi makko mi andi makko heewi accumi yami to ko ngati kala ko ma taƴa ma wonno kaldirma makko tono jaam kala ko ngati ko ma taƴa iwonon ko ɗum ɗo ko musiba koye bandiraɓe oɗo yaya kam ko ni ɗaccirte mbiya tan miñira kono ma tan ko ma jaltagal sabu tan an wonko caɓorɗa aɗa jogui hirane ma aɗa jogui ɓottari ma ɗum ene won ko Allah jogui ko noon gasata yo ya sa yeehi tan Allah koko ara kala nde dubtiɗa Allah ara yan woni holi yo ɗum ɗo moƴƴani yon kay fadat kadi tan yo ya ha ara tawmi ɗo hen ɗo wawmi wawa perɗum ni gasata awani mbaɗɗa sel wallahi ko mawɗum ɓeyɗa mawɗum faade kadi nde ɓe goni ko min woni ɗon e vrenda e ɓoɗo fofto wona waɗi ko mbinɗa ko yaltiniɓe Diallo ɓe gandi box uji mabɓe jomi kata ɗon ko box uji ɗiɗi manda sakuji mabɓe heddinoɗa ɓe garni ɓen ɗem woni il faut on vi touba non an yimɓe ɓe ganda masala aduna quoi ganda aɓe jiɗɗa koɓe jiiɗi on wawi jogoma wasɓe tata mottuma gonta ɓe ngala wattaɓe nayo kala base tata jiiɗa kadi mbatta ma wattaɓe nayo sa toppima alpadat c'est vrai si ok donc les mille ont des oreilles min kalditoy inchallah min kaltoy Seydou mbaɗum Allah jarama merci beaucoup locature uji ma jiɗi woni lawol ko heddannoon min e bagage ko ɗum wonno ko min garani Allah jarama noon a jarama caggal jagguno a jaggano min koye galle he min jiya komin locataire uji joni minen locataire uji kam min mbaynimama mbiɗa sikku kam ma yaajiri machallah caggal ko minen tangnoma faaɗire machallah wona question ɗum gorko foti tampude gorko foti jogade hoddade mum dépendant moƴƴani guila mbi keeɓi indépendance mon fof foti heɓe indépendance hoore mum anen wonno koye France gonga ma wallay an joni ni joni ma feewe ma joni suturuma ko an onon wallu won aduna o namdi ɗum le monde hande aduna on faaɗi a wallimin c'est bon ko hande o jiiɗa wona kono fat ko janggo addantuma kala ko jiiɗa e aduna ko gasi haalaɗi ceer si aɗa andi ko nawi baaba ko oppatama baba yaltinino galle o oppatama ɗo baba kañum go wonno galle mum wondani yimmo jiiɗima e baba wonnani mo jiiɗe baba baba kañum go fof galle mum c'est ça ko nawi baba ko ɗum tagi miijimi go fof wona galle mum qu'est-ce que jibinɓe so ɓooyi ko ɓesgu men yajat sa Allah waɗi jaam min mbaɗɗo hono nde inchallah ɗo e nder galle ndefan kadi min ko ñamanno ko ɗon ko gertoɗe ɗum ɗon mbaso jiɗ ɗum hokka men seeɗe mawɗo alhamdulillahi rabbil alamin wicciyango andi kam a jigiɗa ko an jiiɗo ndi leydi ko an jii a funti hoore ma ay ko maɗa ɗo ɗum tan jeeɗa ɗo birkaji ɗe jeeɗa ɗo ko leydi ndi akiya wonɗa ko funtide hoore ma ɓuri tidde leydi ndi yaw ko leydi ndi ɓuri tidde sa ala leydi ndi a mahata ɗum ko ɗo ɓeere ɓuri tidde leydi a faami heɗe min wamme haalanma ɗum a yi kam Guèye mi meeɗi abduni ni ala hande kay ɗum mi meeɗi abdu nangue hoore kello e ma ala meeɗa wadde meeɗi wadde nangue hoore kello e ma meeɗi wadde ala meeɗa wadde meeɗa wadde no mbaɗɗa sa yi tew mboɗo andi ko binde ha woni barka kono jimi ko dartuɗa kucci hen fe daara kam gonga paama noon gacci nana gara kacce paama noon toɗe pay musiba nana ara to fay paama noon koyer nana ara to fay hol toon min taw mbeɗa wuuri ɗum waddimi wattaram nana jooɗi eyyi mi tuutoye lahara memani ɓii nawlam mayɗo o ɓii ko debbo nana ƴame ɓii ko debbo eyyi ɓiyam debbo nana jooɗi ƴama so ɗum ɓenni ɓiye debbo mo gartuɗa ɗo ñanden ɗum ñanden ɗo o eyyi ƴama kanko oya mom yummu maayo eyyi nana ƴame
te ƴamɗo momo andi o wona miskino Allah o no jiiri momi ni o wona miskinal te kadi o wona ɓi seeɗa ko joom kalis jinmi noon ko benkirna kam haqqille makko o faate haqqille mo jibinno aɗa heeɗi kam so ɗum ɓenni balla kam e baaba galle humu ko haɓɓa koko tiiɗa hay somi jaɓɗum oto dillu so andi ko jahami e galle ko eko gollami sukaɓe ko paama noon ko min yiyata galle ko wona kamɓe tato ko hanari tato galle mabɓe ko anka garu gonga omo desa tan wona ɗum noon sa andi bonnen ara ya cafroƴa killum yettaki ɗum addimi bon aɗa andi an ko Allah waddi en eyyi hay goto wadde anen ko Allah tan waddi en laaɓi joguimi ema korsa mawɗo joguimi ema yidde mawde e jurum mawɗo kadi min ɓen ko noon mbaɗa en par ce que kadi kala ko nde yitere ma nde meeɗi wojjude ɗo garta laaɓi kadi kala nde garnoɗa ɗo yitere nde ranmi laaɓi ceerno kadi mi haalma a kala ɗo ko ɗum ko poti probléme kasari ma batari ma hirande ma fof mi nder ma tan bonede boy bondineji aɗa andi hannde kam mi fiyamta hakkude mon hannde kala ko wanma somi ɓeydaki ko min jaggatnomo ɗum kam hannde ɗum min calaki ɗum wona ɗi sac so bakasuji mon yan kirimi lawat ɗo woni sac saji mon ay somi layimi ɗo jarayni somi layimi ɗo huɓerde fof mbo goɗɗum feni ɓuɓɓu andi hen a fenaw anka fenaw an kole anda anka fenaw ɗum manda koto juɗat ka fenaw manda koto juɗat oga huɓeɗa mahaji manda koto juɗat baylen masta oto yiyam noon fiikam quoi jarayni guertoɗo fiikam jarayni on guertoɗe ma aha iya an sawi guertoɗe min guertoɗe addinani men baylen ƴew ko joom suuduma addini guertoɗe ñande keɓɗa plat machallah an ka jas ka rawan jarayni du ko ka baylen ɓugu ar min woni hakkude men ka ɓugu gratuileli mi ɗaldima ala min soɓe ƴew mi woodi so jungma ko ɓiɓɓi kam jarayni jarayni walla mi waɗi jarayni baylen argay jarayni kono malab hakkude men wona ene gone wuure malab hakkude mande ɓurma min boyna gallama telle ma non laalude libre ballen balmi on fitu saggal mabɓe ballen balmi o yannan balmi kadi fay te balde rugi kadi annan bale ballen bale ko heddanno min ɗo min garanno abba bangi ni abba bangi ni da takkindirde ma ka Allah nan ɗum bo ko fiyaw kadi kon tedduɓe kon moƴƴuɓe kasam leptoto kam so tawi kadi Allah jaaɓi wona inno mon yahata a waji ar galle ala komin mbawi wiide ala kodi kadi min mbawi wadde on sona wiide on Allah jarama on jarama Allah jaram kanko oɗo noon aduna funtimo aduna puntuɗomo aduna jalnuɗomo ma aduna on woynumo wona ala wona nabiji aduna puntuɗomo oɗo haw jali o mo wallahi on aduna ma woynu modu mine makko so mine mabɓe ko ɗi jaltami galle baba mba tawi yalta o sappo yaltini nayi min galle ko haydara 14 ans on ga min somin ñaami ko onon yo onon yirmi somin jaari ko onon somin guppanama ko onon jaram Allah jarama noon jarama jaram sukaɓe noon non jooɗi no poti min Allah jarama min jeehi ɓeylen jeehi jam caggal mon ɓeylen jeehi yalla fittu lawol guiye mon jaram musimine nder aduna amen ka nafi ala wonda a weñi min a wirti min rewa a jasni min sagma abdude way mabɓe a hoyi abo haaju ko haaju ɓuttuɗi abo oɗo noon mi sima mi safri ɗum Ah? hakkude mi jooma mi wondiri mi moƴƴi emi wondi mi moƴƴini mi fecca jeere matam ɗo mi fuɗa laati mi fecca jeere matam ɗo feccire jeere matam affaire o régli hakkude mi jooma kadi régli Allah kadi ceernumi régli abo ɓiɗɗo joni hoyndemi de bolle puuyde ɗum wona abo wona haaju an min hollamo haaju aɗa wawa mollude haaju hollamo haaju nan ɗum iwde mi yetta Allah caggu ɗo hay bottani gottaki sa yeetima ñaam ha kaara mbinomi yo aduna ham bottani ñaam ha kaara nattino galle jaami ñaam ha kaara sa yeehi no foti won noon tati tati e seebo tati tan sa yettima joni sa yettima joni yo waɗa hene ndiyam o looto o juurto ndiyam e ɓiyo o juurto so janggo waɗa golngel ngel ɓaawo janggo waɗa golngel ɓaawetaɓe waajo ara ɗon alhamdulillah kadi ala masala kadi jarama
Ciao. masala ala wadda min no dum wa amma non waaji maw gorko adu jungo non ni non ya mala mom juude ma mom yo wana wadde non yo wana wadde non kasi sa yettima tan tottimo jungo sa tottimo jungo seefi ni sa ƴettimo walla ƴettimo mbima min jatam jaati o yoftata ko jaram kasi haalama an haalama ni ɗum ni an haalama satani haalama satani ɗum jungo ba heewani ay gale ala problème buɗo tan men gartoy ga d'accord inchallah yo Allah newni amin ko woni fof kadi wala hoɗum hande kon o loto goto goto ñande fof sa yettimino joni e jam ɓawo jam o loto goto gasi jippinen mallo ngabbina emi wondi mi moƴƴini mbima mi fuɗa laaci mi feccite nder wuuro matam ngoɗo sukaɓe ne jagga en so humanaka ar ɗo mbiyami gorko arani seydi thiam e gueyo joyi ɓollen gasi a jarama moƴƴi yo Allah yo moƴƴe yo Allah newni jarama yo Allah newni adduno kam ga yo Allah newni wattayi ñama ha kaala sa yettima so Allah jaɓi ñama ha kaala Thiam ñama ha kaala Thiam wallahi jarama yo moƴƴe min mi wima wonde jinmi ko addanede haajuji ɓutti kono wona haaju en taw ko toksen ɗum ko haaju toksen ɗum wona haaju sen hemma ɗon samma ɗon gonga a hoyni min a jasni min a waɗi min yimɓe bolle kuyɗeɓe a hoyi noon an Fatou aduna ma e lakara ma a hoyi an ala foto tedduɗa hankkadi ko heddema ɓeɗo ɓiɓɓe bamma en ɓe jaltinɗa wona ɓiɓɓe bamma en ko ɓiɓɓe yumma en gila gurduɗa e mumen ha hande aha gonkay goti fayti malaw aɗa hande de hande ma kala golloɗaɓe ɗeɗo goɗɗo kono noon aduna nana yeeso ma aduna nana jalan boji remaɓe faani ay wona yiwomo goynda ko nena ko an waɗi ɗum ko nena walla ko an waɗi o ko nena walla way fa fe fuude ara makko min komi yumma wa maître mbiya nen awa yumma. nen rew ɗo komi no yumma mesam ɗo ndewe ɗo garme ma nde a anda ndewe ɗo kilométre jala ndewe ɗo a jaasi a jaasi Rew ɗo, nden rew ɗo. a golle puyɗe o Wala dammade. yiyade hanki miijaaki janngo ko hande tan Fatou oto jammade aɗa rewe maɓɓe ba Allah cirsaɓe aɗa rewe dammaɓe maɓɓe ko bonnan tan yimi rewe maɓɓe jaya yimi rewe maɓɓe kadi Allah cirsa aɗa rewe maɓɓe gallo gallam de wona galle ma yimi rewe maɓɓe joni ñanma gasa hande galle kay mbiya galle ñanma gasa galle hande mbiya galle wi galle hande wi galle hande non laaɓi nayi wi galle aɗa tamma ɗum yaltiro ko bonnan ma tan yot an hande wurtudema dagay Ah. an hande Jet bagage ma jaa. wurtudema danam je bagas ma jaha onam danam min mi yaltirta ɗo aɗa ɓen seedeji ma ƴeewa seeɗe joni garayma aɗa seedeji ma ƴeewa joni garayma aɗa seedeji noppi okane ota nder nder tina rien nder est ce que kam ndiyam yiyat alhamdulillahi rabbil alamin woni hey an ya ñammin jarna ala uni ɓeɗ yoɓe yo duuɓi capantati duuɓi capantati ko ɓe mbiya ɗum yimɓe ɓuri indépendant woto woye goyenami sabunene worani duniya woni mere ɗumɗima to jaw